yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi en to Rabat e to Casablanca leydi Maroc. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko alkamisa balɗe 15 lewru goho ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom timmal folotiro kan hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi wonata ko hakkude baroɗe ɗiɗi ɗum ko Lion en de la Teranga e Lion en de l'Atlas ɗe diɗe ɗiɗi Sénégal e Maroc keeɓi folude hanki weltare waɗi Dakar e nokkuji kewɗi nder Sénégal kono kadi to Rabat e to Casablanca e yoga e diwe leydi Maroc kabaru goɗɗo hande kadi ko ɓeɗo yimɓe 14 waraɓe to leydi biyetendu Cameroun e wuro no wiye Guiɗaɗo ko joguiɓe kaɓorɗe to worgo leydi ndi woni ko jani dow mabɓe taw koye dow janggo sukaɓe jeeɗiɗo e rewɓe jeegom noon tawa e waraɓe ɓe hewɓe mbarmi mayen gartoyoɗo kabaru to leydi Mali uddere nde jeeɗiyankoɓe Zeni waɗi e saare Nioro guila lewru jeenayyi ɓuuri hitande faltinde ina ɓeydi tiiɗude ɗe balɗe cakkitiɗe ina teska toon ciwlagol naɓe deftagol ɓiɓɓe saare nde gollanoɓe laamu ha e jangguinoɓe altina faltiɗo l'école guddi e nder ngal diwal bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi Sénégal heeɓi yettade timmode folotiro CAN 2025 Lion en Teranga fooli Égypte hanki gotel e ɓolum ko Sadio Mané inde makko lolli sanne o waɗi loggol e yamde no capanɗe jeeɗiɗi e jeetati dawal ɗimmal ɗum waɗani weltare mawde million ji yimɓe bamboɓe ngal diɗɗal Sénégal ɓeydu ko yeɓannoɓe ngal pottital e nokkure place de la nation ɗo e Dakar lamorde Sénégal hewɓe mabɓe no jogui yakare ƴettude desal ngal hikka e yeeso Maroc alet arowo ko adi ɗum keɗoɗen Fadi Massi de wullango weltere mbaɗi koye hojomaji capanɗe jeeɗiɗi e jeetati nde Sadio Mané nannide but Sénégal o Sadio Mané min beltima no feewi wallahi billahi min beltima Sénégal kese lañi wax Sénégal rek min mbi min beltima wallahi yeeɓoɓe pottital Sénégal Égypte ngal dow e fan zone place de la nation kulino kono joni ɓe certi hen ha laaɓi eyyi mi huuli nak no feewi wallahi wona e seeɗa par ce que en jii hannde les égyptiens jouemoɓe en général presque il y a trop de défensif mais hannde alhamdulillah quoi min jetti Allah no feewi alhamdulillah hannde Sénégal yeehi final mo Sénégal jogori fijjude alet hulbinani o suko gorko kanko ko follotiro windere arore o woni miijade oɗo saaha football Sénégal to tolni ɗo haut niveau woni eyyi o saaha moom min mbiyani Afrique rek min haut niveau coupe du monde somin jeehi toon momin kolli toon koye men wona minen e égyptien ɓe ko minen ɓe wa France et Espagne Argentine mais wona pour ɓeɗo non Nigéria min kawrat Maroc Nigéria fiyatmo min fiya Nigéria wona noon yaari ko Maroc fi Nigéria alet ko Maroc e Sénégal hawrata e final ha nden ko weltere tan dow e Dakar